yo bandiraɓe ɗo wiyete Saygalaare Hammadi Paté pullo sigo Kounare Bambara. Ɗo ɓe mbiyata ñande kala jombajo hoɗanaɗo ko Hammadi Gimba e Bamba Gimba e Ousmane Gimba e Mamoudou Gimba ɓe ko fulɓe waɗaɓe are karta fulɓe kamno e bamarankoɓe koɓe worɓe nayo fulɓe ɓe kamɓe bamarankoɓe ujunnaji nayyi gorko balɗe tati e tawede lamdo mana sarkulle biyeteɗo makam Simaga on saaha sarkulleɓe laami fulɓe e varede Alpha Boubou mana almami Boubacar soogi to Dimat varede ɗum gori kamɓe sara kulleɓe ɓe kamɓe fulɓe ɓe balɗe tati fulɓe ɓe ne jogui ɗon ñale wuule e nder walde ñale nge aaɗi jibini ɗon ñale Saygue ɓe mbi ɗum Saygalaare bam jaarejo biyeteɗo ceema ko Dié on saaha kolli jettaki leeɓi nayyi yarata koye leeɓol gotol mbiyeten molooru hande ñande nde wolde wadde karta fossa karta e jibinede ham boɗejo duuɓi temedde jeego nde ham boɗejo yonta o wi o yiɗi ko addanede suddare enen mbiyata hande gaasi walla leeɓol kaari en o wi suddare fulɓe heeɓa nde ƴiƴam ɓe ƴeewi mana kolli ɗi fulɓe koɗana ɗi pop ala heeɓa ƴiƴam so wona Saygalaare fantan en canani en julkelle en garba mama en jaru en jaru ko sarkulleɓe jeyno galo sekene mabo hepti ɗum hoɗani Boubarɗo galo ɓe tawi ala foto fulɓe keɓe sudde mare wande a heɓa nde ƴiƴam so wona mana Saygalaare ɗum woni ham boɗejo hoɗana Saygalaare ɓe mbiyama han boɗejo Hammadi Paté pullo sego Kounare Bambara dargo dum jangu dargo jungu dargo tondu Allah awi kaƴe pullo lori duballeje Allah mana pullo añi nangue lorile mana duballeje pullo añi yewede holno yi coppi wambaɓe bambaɗo makagna Cheikh Oumar Kodde Adama Silman Siré Samba Demali Moutar Ngari Juma Jama Selle Guel Labal Tamata ko juulo juulo birdo bilto jowto gandal la gido Allo o wuri adana ko duuɓi mana capanɗe jeeɗiɗo laami ko duuɓi nogas Amadou makko laami duuɓi sappo e tati woni duuɓi capantati e tati Cheikh Oumar e ɓesgu mum o yalti aduna ko ñalawma aljuma fergo annabijo ne yara e duuɓi ujunere e duuɓi temedde ɗiɗi e duuɗi capanɗe jeegom e duuɓi jeenayyi holko sakkiti haalde gurdam makko kanko Cheikh Oumar oyi fouta mbi namu alhamdulillahi rabbil alamin adama e allah e nelaɗo allah e cheikh tidiane amadoul gaali ko ɗo mi yetti allah cukakam bonani cakragalam bonani maggam bonani o yet cukakam emi jangge qur'ana allah cakragalam mi yilima aduna maggam mi felli jiyade allah kalife mon allah koye mon hedde fuutankoɓe capanɗe jeeɗi neɗɗo ɓenne ko haɓɓaɓe kalan jiiɗa maggu bongu cukako bongu wonno pulagon nani ɗo de bambaɗo ɗo noddi bamba Sade Bou ñande lobbude lewende lobbude siga aman jaayi mbiyamolo barka o fawdir telfoŋaji demma mais ummodindorade koɗoɗami mbiyamal barka ngaari sooye temedere ujunere kanko yidɓe makko sehla makko e bandiken kala ay mbimo dimmo waɗama ko ñeño dañata tampi koy abada mbiyamal barka noon en dawani leydi ndi mi wima ko ñeñɓe kebbini rimɓe so wona ɗum sokkama jarama ko yewi yadata koye goofi en noddi Souleymany Demba Ramata mbiyama pullo Ba ñana ñaɗɗen ɗo o jawdalle birani cefulɓe jatolde ne nilaɗe kartaji daneje pullo albarka ñande kobɓillo albarka ɗo en noddi Abdou Thielo ha
tafsir jabir fulbe mbino mo mana futan ko be misu jama bitti yo cerno pullo yalto yala ko cerno puyde wiya rima so dimo ñeño kabi ko ñeño toñi mo anda bural tawani bural saroni ma dongal bural fawe do hor musan kabi an toñi ñeña go ko bural min ngari ko haltande bibbe rimdo ko wadano wonno so dimo jodi ma yakundi yimbe mi wadi dum baba wadi dum nena wadi dum yo yo ha ngama wallo wasima ko ñeñbe kaltata ko rimbe mbaj ndiya mo pullo ba jippindo alaji mamma seydi ron ko da jippindo demba amme bi mami Allah holli ene plagu do e dara jolof président comité rural Alhaji Ndialaka ha en tawi jamde simangaaji ene modi der galle to rewbe himbe no kutubda ton griyasuji ne pelle galle ay wadde galle wadde wuro jiida koy kango ko makko koko wuro mbiyamo pullo kal barka mi wiima ko heewin hokka neddo gertewa hokkudu dum geedi kobaaji abada ngari busura o wi mi demba men da mbada di do kalal di bi mi nayam natti fi jankati mbiyamal barka non Alhaji Ndialaka onde naden galle mum de ala do rewbe mbiyani gandamo ande min jetto e galle dimo tan wi min rewbe mbi min ganda gorko mo namni do no walla yiggi kanko en mbiya ko non to galle makko do mbiyamo pulloka wonno Cheikh Oumar ko dada may Selman Siré Samba Dembali muttaro medi yeejade kono makko o wi fouta mbinama mbottida horam de ko do pulagu no yodimi mbi mol shababu neddo wojji wi ay pullo so yodi wi ay pullo so mojji wi ay pullo so woni jambar wi ay pullo so aldi wi ay pullo so heewi gacci wi ay pullo te annabi sallallahu alaihi wasallam wino mo hersata nata aljanna pullo ka ada hulada hersa non ay so dimo wiyama huli ñeño ala huli ko gacce de ñeño buri gerte gal bes ngal amnaade so wana dum pullo duppi tan nay nata der ladde hawray mbarodi mbarondi dirana nagge makko o dirana mbarondo fi dum sawru dal dam so won huli ñeño kay huli gacce de pullo kal barka nuli kal to yow non mi wiima be ne jidi kaam gay busraaji ne donki be ne kokka gay busraaji be ne jidi yaade makka donki be ne jibina ton pullo al barka de anuli kalto yo enen nodde do president comité rural pullo jalalo mbiyamo demba jalalo do mbiyamo demba mana remme mbiyamo al barka nyat jofden galle makko de o tawani en galle mum mettini laawi wiina habay meden abada wonno ma andi ko ni dimago ma andi ko ni ñeñaago ñeñaago ci korgal bibbe yontaabe mbiyama albarka mbarango albarka teddungal albarka kalisaji albarka nafore ginnaji sappo sappoji albarka duso ayi mi wiima hakkunde bismillah yen jiidi jam ko yolnde wawa tajjen so wona mbi moƴƴo amadja jeewo makko takkoso baɗi ko walla bandi ko debbo maymuna dia ha amad dia eɗen nodde ɗo Alhaji Bacel ha mbiyamo pullo ba so jubbina nafa so tutti naf so jolni jungo e poosa ɓuri naf mi wima so yimɓe tato jiɗima ɓurani banden puntima so lamɗo yiɗima banden kulanima puntima so ceerno yiɗima ñawdima dawi kono artani funtima so galo yiɗi ma ɓuri ani bande en funtino a nani saygalaari ɗo mbiyata ñade kala jombaji yo allah hokku jam samantal guya ɓingal ba e buubu yo allah hokke jam pullo albarka de ay kolli koɗoji e bayi balloji wona jinnaji wona malikaji ko bani adama en no men ni aduna ko meeɗi yettete ko natti noon ko hedde aduna koko ñaane makka suuro maaraji sondu yiɗa komi dimo waɗa neɗɗo dimo wona dimo wona dimo ittatandi mago neɗɗo dimo laaɓa reedi weɓo junggo nagga ɗemgal mu anda ko ɓuri anda ko foti ɓerno wasi wadde parlanteji fodde rewa ɗon ɓenna kono komi dimo ko dañƴa piɓa ko haala jedda sa ɗanima finta ngal joɗiɗa ɓirta mbiya ka dimo wona gonga pullo boɗaji a nani ɗo de
haluna amana haruna alira njati kimak hamid ba poi ndiamal bak nono nani demba hamme nati dara yabbe koyde makko ari galle njati o wiimi demba hamme bismillah ma wurongo o imbaranguma bismillah ma galle bi momi al barka ko heewin hokka neddo gerte waaw ko dum geedi kobaadi aslam en bandiraabe do yete sembeleji poyta ko jimina ko jimidi do baba goda tanani yuman sappu yida yuman goda alak sagare re mum lojo do mbeta la ciri huru e tew faburu su def dama nyaamata ko lam daw sangi dubi chapante de dubi jeedi do lami wanda juddo anda dabbo ngara ko be laada nyaada ko be laada o ye nugu yaba nukur yaba birbiri ya o tuglel kecce lamdo waddi mam do be be ngolo be jeede baba yar ndiyam dam yar ndiyam dam baba ngolde jeede do be te sagare re yum mum lojo do woni bawdi chamal sam nguma ali bagal dadde sam nyelel pulu ne lili kale ha mer sere duna sere weli nande metti yide so do hodo no may konu Cheikh Oumar kodda Adama Silman sere sama demba Ali Muttar habbe ballondir koygal konu batum wona nyoro jodir fo wi subhanallah alhamdulillah allahu akbar en afli fetel mu wamba be ko jeedidu mawdo wamba be ko bajali ngana buri wawde hodde kolli di tanne o yeddo noddi welde hamallade welen hamallade chamamour jalalo alfa oumar cerno bayla lam tor hamme sewi decce botul sawakel marinde warda ali jeribi bu mamad bubu cerno jibe cerno bokara suleiman takko daoud samba takko daoud jattul kulibali alfa idriss nyaloma kale chapanay go sulama kunti de tepere o yo wondiri mangala sin ko sa so wonta bandiya noddi ismaeil oldu pullo ba albarka nyande lumbel lana wiima ko yeyino hokka neɗɗo guerte waaw ko ɗum geeji koɓaaɗi o loota dembamme hokka ɗum nayyi hokka ɗum mana kalisaji pullo ba so pullo wi joni mi gollata lekki natti jarde wona gonga yiyani lekki galle oldu baaki abada nani poy alhaji jalaka ɗo woni sembeleji poy mo suusa yo woppumo waawi jooɗa noon aɗa suusi aɗa waawi hono naɗo ko bamragui wiyete ko siré bas jaare jaari ñagadimi siré bas garmi ko ñagadimi o yi bismillah garmi ko ya hokkam wonkima o yi wonkam o yimata huli o yalami hulani o yi jaare joyinama o gueɗe jeenayyi neyte wurgueɗel foof mi hokkima temedere hen tani tongue gaynetake hen tatin gayne tonguetake hen tati gaynetake tonguetake ene tonge aynetake ngeloba e pucce mbabba ene ayne tonguetake nagge mbewo mbaalu aynetake tonguetake rawa ndullundu guertogal oy wona jawdi jinmi mbimi ko ya hokkam wonkima sa hulimi hoota oy jaarejo fattam seeɗa jaarejo fattimo e nder yontere wotere o nangui sappo e nayyi wuuro wuuro fo nangui ɗum o nangui jomwuraɓe o nangui jawɗele ɗe o addu hokki jaareɓe ɓe jaare jowi mo siré bas garmi ko namnadema jawdi mi wonkima mi wona jawdi wona jamaragal o noddi debbo makko jeewo o wi mana debbo jeewo anani ko jaarejo haali ko hokkumo kagurankoɓe kartankoɓe maslankoɓe jawarankoɓe ɗe keɗima wiyetede ka huuli oyi jaarejo tanni hoddundu jaarejo tanni to alsam coobiri fiyata ɗo sa suusa woppu sa wawa jooɗo koy ha senge nen ne ha bamba bata wat jaarejo mana tanni hoddundu o yiddi wutte makko o liggo itti ñawdalle ɗa o yeddude tuub makko goto o disi yeeso jaarejo o waɗi laaɓi ko fawi wuttulo makko bangge nano o ñoƴƴi ha yetti tek tegi ɗo wawtiriidu o wonen fodde tek tegi ɗi jaarejo ne hoɗa ene wiyamo sa suusa woppu sa wawa jooɗo ha yesso go toɓi baade jaarejo wiimo siré bas kagurankoɓe kartankoɓe maslankoɓe jawarankoɓe dene keɗima a jogor lugde o
nokkileejo waɗi hunuko ha heewi hoto lugde amo fooda tektege o jaarejo ne hoɗa haw serte woni ko fukki to jaarejo hoɗi ɗum wiɗi sembeleeji poyiɗi mo suusa yo pumowawa jooɗo en noddi ɗo Alhaji Amadou Samba Kane maire de Hounare oɓe mbiyat délecteur de l'ONAS albarka ñande 800 mana ñande Dakar nde 820,000 ay mbimi dokkal yo tikku wela haalde ɗo noddi dabba darde juurɗa digui celluɗo wonki jawɗo dokkal wiyete yer liidel o few jantaki aɗa kaari jaaɓa mbiyama albarka kanko e Abou Thimba waɗɗo nangue nangue tello nangue woppettiɗe dawol yoɗa gartal dugdata e sandal muri less passé sibo rewata less ɓe mbi demba mais min jarata auto kay jaara koygal bada wonata e aduna albarka oto wiyete pasro ɗum ko 2006 wonno min batti 2000 mana 12 kanko yerliide lowimi demba mais 2013 darima mi hokkima auto mbimi gonga so dimo waɗi watti waɗi koko wawi hayso gamir tiggo yoɗi ko yumma nangue balaɓe poy ɗo mbiyata séere duna séere weeli nande metti yiide Cheikh Oumar ko Dadama Silmane Siré Samba Demba Ali Moutar o meeɗi yeƴade kono makko o wi kalne kam jambar ɓe darniri ɓe jali o wi kore kaale jambar ɓe darniri ɓe jali o wi kalne kam jambar ɓe darniri ɓe jali ɓe mbimo Sayi Oumar jambaru kono men ko Alpha Oumar ceerno Bayla Tapsir Hammad Kouro gorko torooɗo banwano ɗol ko waɗi mbi kanko jeeyi calminali tati Mata Ba Salane Mata Ba Walane Mata Ba Beko koy Bamba Sada Bou pulla albarka de o wiyete mana hokka jala mi wima rewɓe nana ñeñɓe ndewde rimɓe kono mana ñaare pure ndewe nayi ni holko sababu ñaari pure ndewe nayi ñaari pure mbalata koye dow leɗɗe nayi mbala e billi mumen so nayi ɗi duppirama ñaari pure ɗe tello ndewa e majji nayi ɗi ne mbaɗi kooti aɓe ittikku nana aɗa itti kooti ɗi aɓe ñama walla nayi ɗi ndiwna tenke ɗi toɗɗo walla ngufa jaltoje kunuje ñeñɓe ndewre rimɓe ko nafoore wona yaware ɓay kon ƴettata laccire kosam irta gaɓa hunde ko nokkallo guerde mbaɗa toon jeƴa hoore wonani wuli wonani aɗi ko noon yoodi ñamirede poyi bambaɗo mi wima so joom jawdi sikki tan jawdi yoni yo juumi yo rondo kees kanko reggodire joom pool beñe ɓe garata sukaɓe goni ñanden kanke jarata ko beñe ɗe jarata poyi oɗon jamanu mbimo jamara ko Alpha Oumar ceerno Bayla Tapsir Hammad Kouro gorko torooɗo banwano o yol ko waɗi mbi kanko jeeyi calminali tati Mata Ba Salane Mata Ba Bellane Mata Ba Bekum oyi ko ɗum firti mbi Mata Ba Salane o so arɗo yani arani barmi bobel wombaki wombi safi gujunon furɗi kijanno ngu deƴƴi polanno ngu deƴƴi barmude watti dasde maayi ɗo hay goto heddata koye jikku jana goto fo heddata koye jikkumu omo lomtortoem nder gorko wawa lomtade mo somo juuloye Mata Ba walan se ngarti kono mo ñamminde temedere daaɗo Mata Ba Bekum jamma fof fiitin temedere almuda o yongu dina fellata ko aljanna ɗaɓɓat namdimi ko jambaro ɓe mbimo jambaro ko Alpha Idrissa o pullo waɗi mbi ñande kale capannayyi go silama kuntinde teppere o yo wondiri ma ngalla sina ko saso wonta wa ndiyam pullo ne leli kale ne leli gawi nane o yonde ko dina fellata ko aljanna ɗaɓɓat namdimi ko jambaro ɓe mbimo jambaro ko Sam Mamoudou Dialal talata mayel o ko pullo waɗi ɓe mbi capannayyi go gorko o wari o wara o wari nde o wara ñalla talata mayilo heddi o yonno ko dina fellata ko aljanna ɗaɓɓata namdimi ko jambaro mbimo jambaro ko hamal laaɗ ñalawma tongummi oy ko cubballo waɗi oyi subaka tonongummo nogas goo mo hokkata wakto hokkuma kono jaɓat yaade saba Sayi Oumar ñane o heddi o yonno ko dina fellata ko aljanna ɗaɓɓata namdimi ko jambaro mbimo hande jambaro kono ko botol sawai ko kupullo mana sowanajo waɗi mbi kanko dañi koɓe dañani waɗi koɓe keɓani heeɓi koɓe keɓani no ƴettiran no condi o waɗa newre makko ha newre nde ɓawli o holla rew makko urrullayni guila e aduna o yonno ko dina fellata ko aljanna ɗaɓata gora namdimi ko jambaro ɓe mbimo hande jambaro konomi ko Amadou Seku Diadiaɓe jaɓala oyi ko Amadou Seku Diadiaɓe jaɓala waɗi ɓe mbi o dawaniɗo wuuro wiyetego yuuri kamo haɓɓi ndimago connoɗo ceɗɗo dirinaji biyeteɗo Bocar Hawa en jeeya dara o wayni
di mangu soda ko selle jeedid men kelle jeedid buudi jeedid kalis daneej solima jeedid bombi jeedidi ke turke bonna sarango riyal bangi jaltu wudir disay wuro manay wala makku fune hore makko allah di kulle chondini huufi fetel lowado kapsinado ware yuro tay bamranke goto en na mangilli en lele jargol ne wadi wutumo woli tubo woli pade deyman o yabba fo ma yu fo baba o jewnam to pengal to madni di mangam ngu o bi am wujim ko padade jongru bu bambe dami gise gertel da cham ngarta madan ma pengal amar sheikh jajab njabal deji ha boy namangile deja boy o bamma kalmi ko biya matana njaami mami ko amar sheikh jajab njabal deji ha boy o fi koygal leedi o yerdi namangile marbe leedo jotti ngado wade koygal ni mangé o bami jargol gol lelti hen nama namangile hoyna mo do jargol to yigirti de bay wujjuti ni yenna wona nyande yedo meedi warde hore deji ni Allah sara yono bokkini ngada kay koygal namba gillo bokkita koygal dimange o sinni ngado do koygal ka bero jode la hirke o yirdin fendi jeli kobbi namba gillo bi am nyawlide o mi nyawlide en o yinaangi den mudde mudde en so ma yi halle cagalam aduna ko meedi yettete ko natti kono pullo heddi ko nyada karhara o fiya gawal subaka la wutul tekte makko jalti wodi pedeli makko dido nyoddi rutti o habbi en dis makko jafuna o haba Allah sara yoni toke de ngabbi o junniti say Umar wi wonde ko dina fellar ko janna dabbar gore namni mi ko jambaaro bembi mala Umar Seydou mi ganda jambaaro jambaaro kokko jawde dun ko lebol kine so bippi am gite jom berlato gondi jawde wonki fasira bokata dum so wona bi di jam tettudam Salamen bandiraabe on nani ko alsan choobir fiyata ko de bandiraabe kete kede ndu hoddu e wima bambaado e bambaado jiita ko njaati kam modi njaayi o wimi dembaami o yejjidi Ousmane Amadou Koylil ko pullo jom ñalaande ndimi ko goonga so jikko ma halama jikki jambere taw jikko mo jaani bada bambaado baado wiyete njaru do mbiyata bulbul tal tal dimaari njaru bonni dimaari gara bonni sagaraabe sagaraabe lottoɗo e gallaadi bandu men satunde arannooɓe tagi mbiyata Mohamed Abdoulaye Souad Oumou Abdoulaye Souad Boubou Abdoulaye Souad Dethi Abdoulaye Souad Siré Karim Ndiar oy kalama la tek kan buri nande Mohamed Bouna Abdoulaye Bouna Abdoul Mohamed Alabi sallallahu alayhi wasallam mbi Mohamed Abdoulaye Souad ko nandu ay annabiji o wiyete ko Mohamed biete ko Mohamed Bamba ko de ko Abdoulaye Baba biete ko Abdoulaye yumma ko biete ko Aminata nenam biete ko Aminata Mohamed yo hijjore ngadal tin min en notim dinam de layo ko ngadal tin Mohamed dacci ko biddo debbo goto dum e Fatima bint Rasulullah min en biddo debbo goto jogi min wi ummu ummo dañi modibu modibu dañ sidi modibu sidi malla sidani Islamen bandiraabe njaati kam modi njaayi numéro téléphone makko mbiya ko 424 73 41 njaru tidiane hamme wunnere o wi jey njaru tan ko jom hirane gokkowo temdere diwtowo temdere ñamminowo temedere bubardo galo kunto galo anta galo amino galo ñamani gacca galo cakkal ñakkal ñakkitingal suudardo galo oɗanama ɗo umrowel samba donde mo soogi donde ñamani gacca donde pullo felle rewr cujji jajja holle birde pullo mo dogan ñalloɓe riwani ñagotoɓe
mabul suude paade mbiya mo sunjata keta ko lamdo man den keta yattamba gum fiyanno ko darungu darungu bone majjoto yile gonga yalti o fenande suude jinne mawdo na pijjidi sugaabe mo dañi ko naare sunjar naare dañ bugari naare bugari dañ banna bugari banna dañ gedal banna gedal dañi tengel gedal mali gedal tengel won deenu yanke mali gon jaalalu dañi ali malikay moli malikay samba malikay patiri ali lami sare ali wiya gangel juude moli lami sare moli wiya garle siwe samba lami sare samba wiya matami kundel njobol silli perfe gamaje gam duule ole o lami gamaje o lari leerabe lami du gamaje dañ yittum yittum dañ donde donde dañ ciir donde mamu donde samba donde samba dañ umuroli samba donde pullo ma yaa no ko sam julde jofgal juma mojere malande ay so pullo wi pullo bandum no wono ram hewraka gelalo dañ ko li tengal lay labba tengal lay banale muyaane ko li firi man nang fay man ni kumalli fay are jaate fay deej birom nday o fay gabde ngabdo telle foro lumbiri badjara ko be lañu jundaje temetete chapantete lañe tat fo luto ko lañe nay ngal jey bolar ngal ni mangal gat kuma gal jaala ndo ndagu so di ba mam ñalawma jongi jongombe kokke nima nima ko kokki jey bolaru yalla kokke jey jaala ndo ndagu jey jaala ndo ga kokke gat kumba yalla kokke jey bolaru kam bu sujere de nawde dewla kany woni fob ne yiwa pour le pello seigneur la ba fa de sundu yitere so di ba mam ñalawma jongi jongombe kokke nima nima we kokke jey bolaru yalla kokke jey jaala ndo ndagu kokke gat kumba yalla kokke jey jaala ndo ndagu kam bu sujere de nawde dewla kany woni fob ne yiwa pour le pello seigneur so la ba ma de fellugo tinde sori baba mo nyalo mo jongi jongo me kokke nima we kokke jey bolaru we kokke jey jall ndo nak we kokke gata kumba yalla kokke jey bolaru we kokke gata kumba kambur suudu rewde nawde dawla kany won fobbe ne yiwa pour le pello way sañere lewra darta wurde do fo dewlo kura ngar rewlo toke de mbardu sori baba mo nyalo mo jongi jongo me kokke nima we kokke jey bolaru we kokke jey jall ndo nak we kokke gata kumba yalla kokke nima sai ni yalla ni ma warma suni ma ni yalla ni ma warma sa darima ni ma warma suni ma darima ni ma warma kanko ni fobbe ne yo pullo pello seigneur la ba wadai dakan hunugo o dañi ko hala ni ma joni ni ma takku ni ma takko dañ daw takko jorgal dañ kumba jorgal kumba dañ lele fuy bo tikka tuba ne lamdo jom duntu ngaji wutti jamni ko nyawlor gal ko ne duumi ma kolndam baji o nyo dawul feewa ndo ndagu yalla yumma me bamum samba gala ko jeegi bokar tab kali mbal waldi gallatu gedi wuro be mbiya mo samba tan seitan ummu la toma tan o yala mbodo waye deeni ko be ciungu waye beeni mbodo waye deeni ko barodi waye nayni mbodo waye deeni ko be ndaddo waye ndiwri ni ndima ngam gal manuel ko nyande ka bukula do kel afa baradi mo len baaje barkeje cewu hellara ko nyalawma nyomre cilal ganna baroga jewul boy hultu ko nyaaw boy sifi ko jiwel singa linga ko torobe mbolu labbo e dedal fara mbara gamara e bali buruji ko samba sakka samba yana e tataga jom di mangodo e habalde njorol ummu latto ma nyad bilbasi ummu nyalto ma nyad cengi ko el man bo nyalawma bambi bari kobal dibal nyalawma liberia wuldu sabere nyalawma luggere baylo mbara gamara warno warnobe labba tengella bolel bamba nyad kare yara be mem samba pucci man tugge a nyam tongel las kintel loy gawul samba ko jidda o mem fetti kumal mi sanki ma ngilman mi bari may gahmi nam lim lam satigi chali do mi dan mi goddugol kullu lili ko bane jambili bundu mi nako meedi yettete ko natti njaru alaji jalaka nani do de ha do woni njaru be ko bibbe fulbe ngadi ma ko jibdeede buri anima yontede ko be kawrudo ko badi kawrudo ka wadi be be bi masa paraji ndarta na taro damal jama chakoda miskino so inda la ndarta jeba cerno badon cerno mamudu belluni to soringo sa jetti kalima ndarti inda la re cerno tawi ko ngal nok tubani sorti rutu alla jabaaki so inde daraja e dawla kokka nyenyo ngara kala jodi hala hala ma bambaɗum yino mi ñino mo ullundu yeyni hijjo ratti mbi domur salmina ullundu yalaami yaani mbi ala yaatan o yalaami yaaram mbi ko damma yaade o mi yaan tan mbi ko makka ummi o mi mata makka ne makka le jikku ay mojjo ko mojjo tan bondo ko bondo tan ko neddo woni fof farnoro pullo pula gwal barka de ha bambaɗo makanya asilamin bandiraɓe on nani ko alsan coobir fiyata ɗo de
jota kabanay njarunay ñuñali kaabi ha pullo bambaadum wima maana sa dañi hobbe lido a dañi ñohobe sa dañi goto dañi miskino yani magal den galle dem ramde en ñohani de en dañani ñode wonno ñorde miskina gal gal fu adda dum ko yewede ndiyamu pullo albarka jalalo on nani ñuñali kaabi bambiata kaba nay nay mawru pullo mi tawi dum galle abdu cielo oy nay biete ko nafa di nafa jom majji di nafa bibbe majji di nafa koye majji di biredi ñame di njanchade birkire suudu di mayeti wo ñame laral ngal wade pade galladi mbade tonde fi mana feliri jiyadi laski share me mbaday da hambinda ba no cernu usman joben ni yede ndupe mbade memurdi motire chomti me mabaro balli men kolse de mana ndupe mbade chondi chafre mana no pimu soji sunga hayi makayre ni chafre yimbe mon dube gaaye nay ikkine kecce galladi jordi ngala jambe lewi ladde ngala padi darni laabi kiloji pawli guddo ñam ñaayoji liyeji bonnoji gesse jinnotode maaji rewbe resobe rewbe bandu men ñuñuji caggal cuudi di gitti di galladi di noppi di kine di bokol gotol koyde nay indi nay kolse nay koppi nay kolse jeetati nay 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 nafi fulfulɓe nafi dembami men albarka nayyi albarka kalis ɗo noddi colel dadde dowel temdere bama ndunguwal baydi sammalal baydi albarka ñade ponnuwar 2010 nde baraɗi joyi milloga cate temdere ujunere o gorko torode yarani koyngal ñamani tuusi yoɓani luwas ha mbimomi albarka mbaari sall mbiyamar barka 900000 noddi idi abdoul djidia albarka 750000 o biyema ponnuwar dakar min yoɓata mbimi albarka noon noddi mana mamadou abou ndiaye goto ɓurɗo bato kewɗo ɓiɓɓe albarka temedere e capanɗe joyi ɗu ndaye ngaari fouta o wi sa yettima ndeɗo mi hokkima ngaari mbaɗa bottari mbimi gongaɗo jogui noddi samba demba djibi abdoulaye samba korko ilum ni jamli wiyete samba ndiaye albarka ñande ongolade mbiyat samba li albarka million ngaji tati jeewa makko fawi hen mana ene temedere ujunere jeliya so mbi mon pullo so so temedere ñaguima sabunde fiyama koye mum woni wonno ko temedere hewat kecce ɓuuri hewat telki noddi ɓaleji ngundu danejo ngani alhaji hamidou bari albarka o million kon mawɗo fenta ko mawɗo mi halta ko boni ko mawɗo watta ko boni kon ko mawɗo mi hokkata ko caldi borodagu e tawede jombaji makko coye babel julde bongel ha kodi suri ñibi jeeɗi mbabba goto wawa nawde koye abada kaski lor bari naɓi ji bari albarka 2,500,000 a silamen bandiraɓe mbanmi mbanmi wadde mbimi mbimi o wonno sa hokkan ñeño deƴƴa naw jama cakkoɗa daña baraji ɓe mbi dembamme yewtan min seeɗa koye yewtino gon min fawi mone daari a silamen bandiraɓe gorko goto meɗen wurde dow leydi ko jambaro ko kewɗo gandal ko toñowo ko gujjo ha bambaɗo njaru o noddi usman babaɓe noon kumen guenar
albarka hijani fo hol sere hmm pullo mbi am albarka de ay mi yo sonay pullo njofi sore be lelto u ñuñu ko mana ko fofata ko wi wat jam tan amin baawi so bujirndi leli mari ko do ko wer jamme boni fo amin baawi wat tan so pullo ri re do arani keddam e wi ma kala mu suma mum susano serdu fedel susa hala men joni ka koy abada e odon jamanu kanko gorko ko gujjo ko toño ko jambar so wujjima a hali o fima sa wulitima lamdo fi lamdo o wuri aw dañi duubi capanɗe jeetati e duubi jeegom o meeɗa dañde ɓiɗɗo e aduna de jom suuduma ko ƴettireede o leliima o ñawi o tampi wonno ñaw nangirta nayejo e galle ne her so woppuɗu warani ɗum o fiftima hoore makko noddi debba makko o yarga e on ari o wiya ceerno kaari nodda ɗum ara gaye debbo ɓami koyngal mi yeeto galle to wi ceerno e naamo e sehli ma wi yar toon ari ceerno o wi ceerno bisimilla ko min nodduma o wi mba o wi to gonmi ɗo mi sellani refi o juuti wonno mana rafi nangirta nayejo e galle ene her so woppuɗu ɗum warani ɗum mi anda so mbaɗo daɗa so tawi allah waɗi mi ruttima e joomam joom suudam o ko cowiɗo kalifma allah makko so dañi ko ɓiɗɗo debbo walla so gorko moftiranimo ha anda giɗo mum e gaño mum goppa ɗum mi ñamlani leydi moƴƴere ɓe joɓata kam moƴƴere ceerno wiima yo allah jab kalifaɗi hooti galle mum ɓoytani jomiraɗo rutte makko o yeyti julɗo jasa ɓe gari ɓe lootima o laaɓi ɓe ubbimo o jooɗi mana ha juuti debbo allah hokki ɗum sagum jibini dañi ɓiɗɗo gorko mbi ɗum sambayel hakke wuuro ngo anje babiraɗo e yawade mo wiyatan ko sambayel mbi gujjotta num penowo amo yaada sukaɓe aɓe jeeya ha sambayel darima juuɗi joyyi wari o wi nene yummiraɗo wima naam o wi min kam holko babam gollanno e aduna min nene mi rona babam mi ƴeewa so mbaɗa wawi dañde ɗum yummiraɗo daari mo ronki majji wima samba oɗo waɗ oyi somi wannaman waɗa oyi boddi malani ɗe ko cuuɗinde oyi tellasi mum yaɓɓaka o yabbere heñinde ko wakkere wontata oyi tawandede sagguinede oyi samba oyi naam oyi bamma ko waɗanno ko awa ɗum ala doole mum ala gandal mum ala jamiragal mum bamma ko gujjo toño o joguiɗo gandal so wujji neɗɗo haali o feeɗum so haali haali lamɗo lamɗo o nangga ɗum o feeɗum ala gandal ngal joɗotan ko bamma wujji ko ene wawi jogade en ha ma en oyi kono ala ko baba mandira e aduna so wona guyi ko o wiya aha kanko samayel ɓi gujjota ɗum peno allah sara goto yoni ko kawle ñaneli ne kewe gaɗa wuuro he o ƴette feere haqqille makko o waynaki hay goto o yeeya o fandi ñande wotere o soyni poli tatin deggodiri ndiwno ardi ndu no yeeti caggal ndu no lommi o moyito nangui wondu hakkude wondu yeeso ndu tinani wondu caggal ndu tinani o artoyi nene oy namu yande koye fuɗɗimi koy ko samba ko gujjuɗa ono soynimi poli tatin deggodiri paye ñande ndu hen ardi ndu hen yeeti caggal ndu hen lommi moytimi nangumi lombi ndu wondu yeeso ndu tinani wondu caggal ndu tinani o samba ma fuɗɗima wujjudde kono a heɓani bamma samba mettini kono ko yummakko haaldata o jooɗi añande wonde kadi o fewje feere haqqille makko o ƴetti korel makko fay nder ladde o are kalwar mangal bowal jangal o tawi lelli joyyi ne daari bane funnague bane hirnague bane rewo bane worgo goto bane daari hakkunde ɗo ene mumini puneji tati o moyito o feccitiɗi kanƴi fo o yetti muy noba o horkiti ɓinguel ngel o ɓiri mana ɓiri ɗum ɓirigel makko ha yeewi kosam lella o difti hen ɓinguel gotel hay lella goto tinani o artiri galle mabɓe ga oyi neno yam oyi namo hande de mi ɗimmiti wi koye samba gujjuɗa oyimi tawi lelli joyyi ne daari to e karawal bane funnague bane hirnague bane rewo bane worgo goto bane daari hakkudeɗo mumin puneji tati korkin miɗi ɓirmi korelama e gujji men ɓinguel gotel garmi kosam neni ñamen sa tin tuyama tew lella mbarin ɓinguel ngel oyi sambama ɗimmiti goykode kono a heɓani bamma
ka metti sambel bi gujjitanum peno sambel tagal halde da koy nenum alaano wadi samba deji sambel wuri hañalama goto kango sambel bi gujjitanum peno lam do ne dey ndawyal ngal watti tonji hawre debbu itti takamu walla itti gitimu walla itti mana en mana kotonimu ko ndawyal lamdo hay goto suusa wadde ndawyal naati galle sambel len tan sambel fali ndawyal haa wi wi dum lay tal taji legal daani ndawyal be kutti ndawyal ngal be kebi nebam dam mana dibeller ndebe kayni hawr lodi jeedi nebam be mofti teewobe nyaami wiya ndawyal lamdo majji ndawyal lamdo majji ben garen lamdo mi lamdo ndawyal mangol o ndawyal kay ko ndawyal tan debbo naye jo gor hare lamdo e lamdo e namu ya non ndawyal mangal ko kalda ni ko kala men ndawyal ko ndawyal tan ummino koy ladde tan majji mi yilo gongal wela lamdo ne majjina hore mum anda so odo ndawdo lamyal ndawyal ngal so lam mangu ndartata o yino badami hokkam mudo kangami yilo no ma ndawyal ngal lamdo iti mudu kangi hokki debbo nayejo mana sayi mudu kangi ngo sori wuro ngo wara gallo yewta boyo e bandiraabe julbe mi salmini on be mbi bismillah ya mi dembo jogi tanam sellani wi am sabra dum nebam ndaw yal wuro ngo non ala to keddimi ron ki danji nebam mi anda sitani ra gal ngil joge tata sibe ala ko jarnani mo jogi kangam som yimi sodat ben bi yalla moni seedi min ngala wuro ngo galle bi galo bi baslo e bi arani ardo hay goto mana o fulgani hawronki melaw warti adamar galle lamdo am jogori fatano joodi o woni biyamo miijo galleji di so ala to furgi tawa hakkille makko ha boy hakkille makko karte galle sambel bi gujjotanu peno en o andi o yaande no ben kam no bay was ni ala ko badan ndaw yalla do kono non kadi ala to jikke ala ngari mana wari ga en kanko debbo nayejo o yetto tay don yumum sambel sambel ne tenoy o salmini on salmiti bi jam selam mi bayraade yidema o mi wona celliraado de mo jogi tani ragelam wiyama sellani sabra no nebam ndaw yal wuro ngo ala to mi fondani mi ronki dande mi anda so tana mo ne dada debbo yumum sambel wi mu dum de ko kawis so wana kumpa e kawis min mo do jogi biddo to bamma ko pirlolo ko do no jettiri hol nana saad mu sen tintundiri la yata galle dir saka tati ndaw yal lamde neno do yewo nangi law ndaw yal hirsi min nyaami tewo nebam denen hayna lodi jeedi am min mofti addu kurel ma yumum sambel jetti kurel ngel nato der lotto mana beti kurel ha wolti addu hokki bel bel hebi debbo nayi joodi ni yewta ha boy selam joon kay mudum hoto o ya jaaram ko yalla wade ma barki on douchima damar galle sambe kawre sambe larti tenoyde sambe li nebam dam yi nena kari min bayrani yidam we samba mi wonano celliraado tanira galam sellan wi am safra dum dabam ndaw yal wuro ngoy leydi ndi fomi fondi mi ronki danje nena mana wonno ko gidam seylam mana hokki kam so tana mon tagna hande sellat sambe ndari nebam dan ndari nena mum ndari debbo nayejo ndari hore mum o nen tawi gongda wana moje odo debbo nayejo mi teskita ka kun min jibina tan jidu non mbare ndaw yallam den nokko en noddani mon ittanani mon neldani mo nyaamen kadi nebam ala ko badden o harade jogi lode jeedi la kokkatam so wona kuri la kokkatam lodo safritani ko yiddi ko mofta kadi so haaji makko yettima taw sanjo yayi yumirado dejjo yib nena kari armi hukuma de maddu hukuma londe de de samba ma Allah wade ma barke samba fukki warum debbo nayi rewe samba be jetti manata lodde gonto samba fal debbo nayi bo se leydi wali labi tejal taji legal dane makko o jogi kaltino wona e je kona an woni jogi kaltino o lamdo so wona an be ngare lamdo mi lamdo joni lamdo wi natti famde mi ndaw yal yehi debbo nayi mudu kango yehi e joni kay en ganda no dum wayata e lamdo yimi nende mi natti mi mata joomi yidi kangi jonon batta ko sar kangi beddaaji wure kala ga jangu sagara gorko mo jiden ni tukko na yetta kangi nange wendogu yoni tan kangi wada e mana e laabi wure ha hawr gardobe mbada yon den
jiado jangone tukone jette kangne fo yo nangi fiya haba tandarde gotel hala hala ndaw yelgal wala deponaiser wala mudu kangne ngol yumum samba fini sen samba de dani o yi kangne on sara e beddaaji en dumune yumum samba rina duka ha mayraado fo de yat feri boni kono galle boni kay kiddido galle malla wonno de ba mamana mayi ala dono kangne watti sara de beddaaji wuro de ba ma wurnde ko mofta ko heftal saka ko sara ko samba ala kay wurdum lettan afti li ne kal wono lelo halda ko bibbe tajjo be wuna nyawndobe joto wona bijjo bo tone baado no baadaani kono woni samba mana yongi kanyo ha yi ha gas artiwi nena ankam babam be wujur ko meeda wujude pade o wara pade dunkuda di do paabi tati woni ko pade samba yaltino pade fumpida laabi o yi babam meeda wujude kanyeri o yi karkataaji sappo nendo joodi kanyeri woni hen samba hubbi jangi waddo tayna kanyeri ni o taggal cagal de do pade o borno den pado rewgol lawul ha woddo kanyo mana en nangto e kanyeri warto borto dem bado borno godde ha kanyi wuro fo gas ay goto yan samba ne tukko Allah sera yoni lamdu wi gaddene kan kangam gor fo woni do de wonno do wonno den nanga kirsa ben gare lamdu lamdu wi min kay joni natti gandalam de mbi lamdu jogi bi do debbo faddi leyndi fof nangu bi do debbo mbada dum der suudu udda dum ton ngodi sina dum yimbe jeyna e leydi bi anamnaaki bi galo anamnaaki bi bas anamnaaki bi lamda anamnaaki bi miskino anamnaaki bi ganda anamnaaki bi buhuma binne anamnaaki bi arda anamnaaki bi arani god fo yo ar halana fatima ko wadi ko gidi men susa wadde wasta beltido hala hala ndaw yal ngal wala hala deponejo wala la mudu kang wala hala kang ciarado e mbeddaje lamdo waggini fana fatima ko ngol o wadana suudu der lowru so o wodisina yimbe be yeyna e wure e leydi e kala sagada baddo ko gidi men baba wadde yar jam fatima so hali tawam ala baddo dum so wona kanyum hokke fatima hay tengi baba wadata worbe sal sal be baddu nyanti be ngari ndiya gorko wuccira fatima tan o yandari kam o yeyi yaren kunu yolnde mane yolnde kaari o yeewi wadandi woni don ko barodo o ceewdo o e don dewmi diina gubba gaadi ni ciika gaami wonda kam benni farmar wiya du ko ngoraagu ko wayne saade pedal hafto daro wiya farmar ndaram no yeey o yadandi hakkunde dendori kam e lumbol ene woddi o yaa o e don dewmi kawrim ko jinneje berno to satta der jamma wonda ka o wiya dum ko ngoraagu kon bon namni goddum tan ha sambayli yetti sambayli farima ɗo i namo min de wonko kalanto mami kono ko min tan an tan allah tan wiya yo yimɓe jaltu yimɓe gone hawñitade joni noon ko sambayli haalan tan bamum ko gujjo ɗin ko sambayli ne waɗi ha heddi kanko mana fatimata o wi fatimata o i namo min wonko mbanmi gijam fof suusa wadde ɗum wuro wol ɗum o wi bamman ne hano ndaw yal o yeey o wi ndaw yal ngal naati gallamen kirsum ne ndaw yal ngal min ñaami tewomin kay nebam ɗam hawrulode jeeɗiɗi o yi deponaiso hokkano ko muudu kanŋe yo yiilo ndawyal ngal o yeewomi deponaiso ari galla men min hersiɗu meɗi muudu kanŋe ngo min e nena mamin gurda fatimat ɓami juuɗumi koye ɗum fawe makko wi alamo jinmi adun sowona an o wi kono fatimat min komɓi miskino sen mbaɗi noon janggo happitta watte goɗɗo koppodiren finde o wel finde jiɗɗa o yi jawoma e jawam mbaɗene sikare ma e mofta janggo sen pilen joɗima e bate so haalama yiiɗi watte de ɓi moƴƴo goɗɗo jawo ngo wona finde fatimata wi jaaɓi har ƴiti jaw mum har ƴiti jaw makko ɓe mbaɗe sikare fatimata o sogui fatimata walde welo welo sambel hooti o yetti o soori wuuro ngo o yetti o findini nene makko e nene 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 o wi nam o wi babam ɗe wujjano coktirɗe o wona ɗum donkuya duuɗa fawru coktirɗe mais gone samba ƴetti coktirɗe o soori mana ene galle lamɗo nokke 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 o yetti lamɗo itti jawo e junggo mum o fate fatimata o sokto sokta o yetti fatimata itti sakarde sikare nde o yitti jaw mum jaw fatimata jaw bamum watte no ƴetti jaw makko watte junggo warte o wayna wona kanko walno yaade ni fatimata finde welo welo tan faye bamum wi baba wi namum yiiti gujjo ma o yoyi on o wi sambel ɓi gujjota ɗum peno o wel ko waɗi o wi deb mana ndaw yal men o wi kanko hirsi kanko e nene makko ñaami ɓe kayni loodi jeeɗi nebam debbo nayejo kokkanoɗo muudu kanŋe yo yiilo ndaw yal ngal kanko wari ɗum o yoli seede o yi jawam e jaw makko nenɗo sikarame o wawa wulde ɓe kasti tan lamɗo wiyo tabalde fiya tabalde fiya
yimbe be garti lamdo wi gaddene kam sambel ma cumbe ndir ko en demba konten tan yetti mabbe mo kanko en daddudi makko e matala makko fo ronda ko mbimi ko badmi tan o yettina yeso lamdo jippina lamdo wi mo mayde bonde ronda ma da majji ko badda o wi lamdo ko do woni o yanka yanudo biyam debbo o wi mi yeyi kay o kalda no e ko kalam so na be jeyi tam yeyi be garti merti farmar wi samba kangdin to ka hel seda mbiida ndaw yal babam an hirsi ñam dun tiwane ne ma ne bam den nena ma na en nado mbadi lodi jidi debbo neji ko ko no do mudu kange yo yilo ndaw yal ngal an wari do o yol sedema o yi sedam ko jawama jawama e jawam nen do sikaram o yi jaltine sikarnde sokta tan jaw fatima ta jaw bamum mayla e tabal sengi samba yaltini jawumi bandirabe julde godo wona jaw be ndari mbiya o yidum kay ko tonjim den gokay ko jawlam ndari mi dum de ko jawlam dum de ko jawlam yimbe mbi git be tukki be jalti mbi lamdo wadi ko boni yo wiata ko jalama yade bi ko debbo tan fatima to wona wayti be ngari mbi lamdo jollon lamdo yala min kay natti gandalam bi ande kay dañu mo kalda wattu kadi o yi farima kadi yo rutton der sutto yayni kadi yo sagata be jaatun sagaraɓe kadi gari goto fo ne haala ko meeɗa haalede ko wayno dulo bambaɗo en nummima ñoro tugunne ha jettima mana ñoro manggo jaami jolfu en banna en ndewmi tinti ba en kama dappe en baroɗe ne luuka ga ɗum ɗo ene cewɗi ene mbaɗa pobbino ñuña ga o wiya ko gonga mboɗo namni goɗɗum ha sambel mbi gujjo fandi tan mana mbi ayi sambel mbi gujjo fta ɗum peno kadi nenara ummina ɗo yimɓe taw haalta ko waɗi dalil awo yetti tan farimata oy nam oy ko min tan an tan allah tan ko kalami mandi ko farimata wi arde ko sen kaldi ngula oy wona ande de farimata wi yimɓe jalte yimɓe jeyno dukaya ay ko sambel haalantam ha yeddi kamɓe ɗo farimata oy nam oy bamma meɗano sarde kanŋe e beddaji wuure o wiya oy ko min waɗi kañeri paɗam yaɓɓiri mana kanŋo ha laaɓi artiri gallame ga men gurdi ala guiƴam cuusde wadde ɗum so wona amin oy wallay samba ala mo jinmi aduno ɓami juuɗe makko e koyɗe makko lele samba oy kono mana fatimata kokkodiren finde o won finde jiɗɗa o wi addullo suwale lay seeɗa waddi o fembam bangue hoore fatimata fembi samba bangue hoore ha laaɓi oy nangu sugundo e resuwale omo e les seeɗa mofta janggo koye wuuro ngo ala pembiɗo bangue hoore so wona min fatimata walde welo welo sali ɗanade o arti tan kanko samba o findi nene makko e nene o yinam o wiya kam babam wujjano resuwale uji lay seeɗaji wiya ronkani ɗum o ƴetti resuwale uji lay seeɗaji tan o soori wuuro ngo mawɗo kaala wuuro ngo nana foof o wurtuɗumi ɗoygol femba ɗum mana bangue horo ɗaccelel o hawo yetti lamɗo wurtuɗum ɗoygol fembi ɗum bangue horo ɗaccileli o arti o findini yummiraɗo e foogam yummiraɗo foogi hoore nde ha laaɓi o ƴetti nebam keccamo tirki hen o ƴetti kala makko fiili ha hoore nde majjo leli jaru kanko samel wi gujjo tanum peno fatimata walde welo welo fin tan wi baba baba o yinam o suwal nen lay sen nen sugon nen o koɗo woni o sambel mbi gujjota ɗum peno oy ko waɗi o wi kanŋe ma bannoɗa e laaɓi wuuro ngo o wiy kanko hoccir kañiri paɗi makko ha laaɓi ɗum ɗo woni fende finde amen fembimo bangue hoore ɓe kastiɓe gayni tan lamɗo wi mana gaddo e samba hen ɓe jetti tan ɓe dasimo ko mbimi ko mbaɗmi tan o yettina galle lamɗo o daari lamɗo wimo mayde bonde tañmaɗa majji ko mbaɗɗa o wi lamɗo ko mbaɗmi kadi o wiwa yahanoto ɓiyam debbo e tawi gogode lamɗoɗo hawni ana mbiya yo yimɓe jaato ɓiye debbo jeeyi gatti kadi nodda ɗumen mbiya ko kaali o wiyay sukko tan ko kalta ko fatimata wimo samba ko kangɗintoɗa ko wat jam jam kanŋe bambam wanno e beddaji wuuro mbiɗa ko an hocciri kañiri paɗi ma ha laaɓi woli seede ma o wi mboɗo fembuma bangue hoore resuwale lay seede sukunmin ala pembiɗo bangue hoore so wona samba wi ɗum kay ko babam ñamlanol moƴƴere tan mi yoɓetake moƴƴere minene ko gurmi ko hooram fuɗani leydi wiyemi fembima bangue hoore tan o fi mana o itta kala ka o tukki hoore nde lerdi yimɓeɓe o wi bandiraɓe nde hoore meeɗi wadde leɓol yimɓe mbine hawnide o wi ɗum kay ko yawa tan baba kaari ɗe no fof mana ne fembi bangue hoore on wiya ha ga ɓiɗɗa tan ko fembatan bangue hoore dimita kalum tan tawne fembi bangue hoore babacarin kay fembi bangue hoore babacarin tan wuuro ngo fof wonti min kay mboɗo fembi bangue hoore ha lamɗo tan itti kalum tawi kañumne fembi bangue hoore lamɗo jali wi samba wallahi ka gorko fatimata wone wayde samba arti galle mumen jooɗi ha ɓoyoyi nene o yinam o wi min noon hande mboɗo wujjo e lamɗo o wiyala koye bamma waɗano ɗum ɗum noon walla mi yalta wuuro ngo so wonti bone mbasi o yala a habrata hay goto habratama an habrata yimɓe ko ɗo mbaɗanmi tawat ndaro wonta jaam
Allah sara yoni tan Samba Faye gadu wuro so hawre am rubundir tindo jetta so hawre haari tindo jetta so hawre boddi tindo jetta ha sagma ko heewo ngabbe dow ciluki bamulo habbi ton sako warti der wor chaawru ngo leli o wurti lamdo e koygol doygol o tawi dum der suudum tan maana o suuti dum o reggindum hawaddi dum ciluki les bamul tan o lelni dum o habbiti dum haa o gayni tan maana o ngabbe o yettir sako wondo jimte lamdo tan o ittini dum doygol lamdo wadi ni ferti gite naadi tan mubbi gite maana jetti gite de tokni tan fotel ledde fote hudo fote genali li ilallahu waidun majirjil jalal wal kiram tan tawaddi haa o wi dum korop o yisu ko seeda lamdo ferti gite wol de bawde Allah tan tawaddi wondo wi dum korop o wi hedo ko min Allah halda tayma o wi Allah neddo nani mo wuli saka yima waddi wonde kado wi lamdo koro wera hedi o hin yalla neddo ne halde ma wase daali o ko min Allah duma do batuji batta der wuro didi yo kaade hande o yalla sona funni nangi gemi woppi o wi mo nodda ta to na de wi yeeru be debbo Samuel bi gujju tanu pero taw wonde ari o wi mo haare wonde koro bo yinde ninde yo haade hande o yi kaldo ne fomi wara dum jango o yalla ni kalantu ma mo yalla o leedne ma ndi pecca bangi kokka Samba lamo bangi lamuda bangi biye debbo Fatima ko ka Samba resa sa Salima min Allah maana jango sa armi aduma ha do mi warma o yalla neddo ne adun dray ma so malado jamfo min kay sa funni nange mi wadadu o yi jonnon mu bagite ma mi nawtuma tum mino dado sa Salima biya de yami maya aduna ma bona la kara ma bona la ma bona o yalla fotani non o yey ko mu bigite ko yittuti ma ko habi gitida tidi Samba yel telli reginim hawo naati suudi makko Samba yaari caggal artiri bafal ngal wuddi tan maana e no yitti leful ngal gite makko o hubbi lampa kaata no tawi debbo ne ajjitini hara ko wi debbo hello hagile tar debbo wi git wi jab ko dum woni pinata ko fiidi mo yo bonne rewe yo maayde bonde rone an kanga do mbodo jodde ma do Allah arandami do ha namami bamul debbo ko mbiida o yedde dejju tan no to ruttaade maayde bonde soppimi debbo yanka ma jewata ka dum bimi ya suka yan bandam dum no butir debbo denji be leli ha wi tan jode tmana en me kasti tan jodi o jani tabaldi wuro ngwari o wi ngaduna kam Samuel be bi gujju tanu pe no wol binni bi karo kirsiamu deni ndaadi yan woni sawi ngadde Samuel tambe ndoni Samuel be ngari mbi Samuel ar noto lamdo yi modar ami loto be ngari mbi islam min demin noddi mande kadu yaw loto yi dacca loto ko lamdo Samba fewti ari yettini lamdo meri o yi noddir mami de Samba ari o ya o hanki Allah wi o yala lamdo hal ko yimmen nana ñande fo ko yeetu bi debbo me ali dum wadi hande kadi ko Allah wi o ko needo me ala nana non o yal o yalla wi leydi ni yum feccu bangi lamuda bangi mi lamo bangi mi jabi wuro mani ha wuro mani han jeyi wuro mani ha wuro mani min jeyi o yi biyam debbo biyeteedo Fatima taw mi hokkima o yala min kam ala ngon koy funto yi nangane kam Samba Samba nanga dewgal ngal humma fila li fulam Samba lami bangi lamdo lami bangi lamdo ma yo bamti lamu ngu fof dum woni ko roda ka tidani gorko pullo ni Samba el wadi njar ha dowete mon jolle ha ko jawram ko be jeeydo mon jolle hol ko woni mon jolle ko kewal firte saram kullare so wolbe ndawi no worde yidbe wone hono wabe no Bamba Sadou Bouyen ay mi wima jasse worɓe komi yiɗa darjude kanŋe ɓuurani jamde ɓaleeri nafata ɓuuri ɗum ko daraja holko jamde ɓaleeji nafata ko kanŋe nafata jamde ɓaleeji mbaɗama jambe toppirama tugaji dardidama galleji jamde ɓaleeji mbaɗama labɓe dardinama worɓe pembirama worɓe kuttirama ndamiriji jamde ɓaleeji mbaɗama sarataji mbaɗama barmeji defirama mbaɗa autoji jolni yimɓe mbaɗa abiyongaji diwna waɗa radio ji haala holko kanŋe nafata wona sinkorede ɓuuri ɗum ko dardude jaasee worɓe komo yiɗa daraja
mon jolle so worbe ndawi walde kure chaawi may balli mabbe hanka labi baba ferde balli di ko nebam keccam fasnete ha wula to kural saawi do rufe hen dum taya kewal ngal wade huttire mana kural ngal yalta dum wi mon jolle ko jawaran ko be jeeydo jeeydo ko jom nyaami golli jeen jom kiraade hen ay min wayan way ko fenan waw ben gandu jeddita ta yaware say kumar ko daada ma silman sire sam dembali mu tar ngari juma jama sale gelabal medi yeejaade kono makko jimondire nyaagondire jettondire nda albarka gondi ko be ujunnaaje nogaaje di solemandi maangu jungo makko nyaango ujunnaaje joy teme joy solemandi maangu jungo makko nan go ujunnaaje joy teme joy solemandi maangu ciagal makko ujunnaaje joy teme joy solemandi maangu ngot fo beccum no cuma ina baali de mi mara ina fitu mar o yi jimondire nyaagondire jettondire nda albarka gondi dambi wol sabam biida non o dokkal wadi gede tati saw ki ma ndamna den wandu dem saw ki gidi ma beedi di saw ki gajama usta ngangu ben jodi a nyalo mo tawti bandu fomura mbadi fedde ngare say ko mara min nen non nyen be tampini min gila ngaduda ay kone dokkal nyen fo jam nyalle mon jam wale mon jam hire mon yimbe ngey kon jaani kon juude leppi leppani o yi hoto ndum dokke bor kade be mi jangane gudana mi yurna ke hadis yoni do bonu jikke janga man der gudan to bonu wodi ni fenobe da wobe natal janna mo say ko martene da lak jogi non neda wasta ak jogi mbimo sa ala e batte non o yi pucci ndiar ton diade alle di kokko nen nyen be dik ngarde mon be mbi sa ala pucci non naggen kum da kun galle nge ad birre mana da yammin suga ma mana en kokka en nyen be dik ngarde ma mbimo sa ala naggen non o yi mbabam dar da kun galle ma so pirtugaaje dar na galle ba mana en kokka en nyen be dik ngarde ma mbimo sa ala mbabbo non oyi cundi ma hirandi pecca hakkunde kokka en ñemdi jikke garde ma mbimo sala cundi hirandi noon oyi wutte mo jarta juma jama o kokka en ñemdi jikke garde ma mbimo sala wutti noon welambo sikki ñañde kanga mala wutti ala pos mala pos ala jikke mala jikke ñaagetaaki salamen bandiraɓe on nani to bambaɗo feɗɗo ɗo wiyete poy fulɓe poy jawgal ha machine am mbi kodde kol joli kaata sagarere mum lojo on poɗino nane poy kala on bamarankoɓe jeeyi joni en jettima e poy fulɓe ɓe mbiye poy jawgal ko jawgal hodduno e gowla ngal toñini fo ngolo ba ñama ngal mawni ngal tampi jawngal ummi nder ladde are wuro ene roja ene sekka sukaɓe ƴetti cabbi ɓe dirani jawngal mawɗo goto ene jooɗe koray pullo o wi he sukaɓe ndari o wi keɗe seeɗa mbi ko noon jawngal de ne andi honan ɗum wuro ɓe mbi eyyi oyi jawgal ngal ne andi ko nan ɗum e wuuro keɗo ɗe ɓe keeɗi jawgal ngal sekki oyi ngal ari ko wullitade ƴeewe sagataɓe dandagal sagataɓe ƴetti fitilaji e jambe o wayno mana alaji jaale yidɓe wune yiɗaɓe bandumen o gorko pullo jiɗɗo wune jiɗaɗo e bandumen jiɗɗo ñeñɗade natti sekki o wiyete hokka jala hokka dembamme jala filno ɗum ko dembamme bisimilla mbimi jala
so Allah jabindi ngari futi yat be jetti jambe mabbe ferlaaji mabbe be deve jawgal gal sogal dadi be ngal ngab dowli ngal sekka so be ngari ngal rojo ngal fay leedi habe jetti mana sabbunu magal jawgal gal mana sekki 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 ha buy dej nangi muti tambe choyni ngawla banara gitana bayna lampaji jawgal gal sekki sekki du sekkano do ha ngol baye timana nati der leydi te gaskam jawgal gal dej beleli ha wet kad leydi diri ngawla bayal ti jawgal gal kadi woni sekkude da ngandi jawgal gal wulli to ngawla ba be mbari coppuli dawaɗi ɓe mbari jawgal ngal nana ɓe mbari ngowla ba ɗo fulɓe tanni ɗo ɓe mbi poy jawgal ha ɗo woni sekkago jawgal ngal bambaɗo makkaña oto wat wima sa salade ɓarɗu demi kolli ɗimi addanda fulɓe sirlu ha a nani ɗo ha noddi joom ñam golluji jen tiɗɗi noon mbaɗon wima so ullundu rewie mana guefegal rewie tenoy ko ƴarwi to ɓe majjiri ɗum sa tawi ñeñono yenna tan heɓani di moƴƴo wonno fooru fannomo wuuro ŋuñi ɓe mbi koɗo wono winde babam helde kono ko babba dartanmi suudu fo noon mboɗi yiɗi nadde kono suudu sakke ɓurinimi miwoli sababu oy somi tawani to guuro keccomi taw to guuro jorɗo walla mi tawa toon lakkumde minenne de suudu fo min jiiɗi nadde kono suudu ɓi moƴƴo ndu ɓurani min ɓe wima so guertogal rewie tenoyo ko ƴarwi to ɓe majjiri ɗum eyyi Allah jarama jarama mbawmi wiide yimɓeɓe tan ko joni garmi mi salmini yimɓeɓe mi holliɓe mi naati leydi ndi yidde yillade nokku o e andude yimɓeɓe yimɓeɓe gandami won noon ene joguiɓe kawrami mbiya an kam mate ka jawɗo to amin to an kam ko hanma arde to amin to mi wiya ha mboɗo yiiɗi arde so Allah jaɓimami ar Allah waɗi noon pullo biyeteɗo Bamba Sow lobbudu mana ko ɓi Sada Bou Sow o heeɓi numéro ji téléphone am e nder bandajam e DGSTV o noddimi o wimi Demba hamɓe mboɗi yiɗi gara koɗoɗami mbimi so Allah jaaɓi o rewi hen o woppani fodde lebbi jeeɗiɗi walla jeetati mo noddami ha ɓoyi mbimomi sa wiyama guesa ma ɓendi a soñani a dawrani coñal a hoolaki kalɗo walla a hoolaki guesa ba jawmi noon salminoydemo garmi jettimi to galle ba makko ɗo o jaɓɓorimi otoji toɓe mbiyata Kirisar marché des uji jaɓɓima naati galle ba makko ɗo tawmi amo humi gaari ɓe bandi kano warinimi gaari o hokkimi gaari soyo o hokkimi temedere ujunere o wimi Demba hamme min ɗum noddirnomami mbasa yawde noon mbima ala so dimmo hokkima mana dokkal kokkuɗami ngal so dimmo hokki ɗum ñeño wiyata mbasa yawde mbimi noon ɓaari Allah waɗi ɗum mi refta ɗo e nokku he mi yeeyi yimɓeɓe yimɓeɓe jiyami hokko yimɓeɓe mbiyata mate mi yaw daara ko mi yawani pullo hay goto soɓɗiru añade wojorde wojere so wona addornu jeyge min calaki fulɓe so wona mo hokkata min kono hayko pullo goto mi yawani joni noon garmi tintidi yimɓeɓe mi naati leydi ndi so Allah waɗi kadi mboɗo yalta leydi ndi mami wayno yimɓeɓe mi jarna mana moƴƴuɓe am e yimɓe heddiɓeɓe fof ko heddi tan mboɗo andina yimɓeɓe mi salminiɓe mi jurimamaɓe mboɗo galle Alhaji mana Modi Samba Ndiaye ɗo to galle mayram guisi ɗo galle ceerno Ibrahima Diop ɗo so neɗɗo namdima adresse am tawatam ɗon walla galle mana Mamadou Diaɗo gorko pullo moƴƴo tedduɗo tedduɗo rewɗo Allah jarama jarama ko ɗum jinnomi haalande julɓeɓe mi salmini mi juurima e bambaɗo ko Alassane Thioubiri Ba to Hamaraɓe